Vangu kapitali kalfinadi lallahi wa ham sada molo jambaru tanduma tanda hore mum sa moli makurre duwama wara hore mum ko noonu tigi yeɓiyankoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbaadi koftidindi eɗen ɗo noon e Pikine ngam addande oɗo mo ganduɗa hoorema ko Hadja Coumba Hammé Ndiaye debbo mo Horfonde Thilbou Mouy Ndiaye eɗen gari addande mo carte makko la marraine nde won noon eɗen gandi kala ko dilli ko ɗum hewde doole nde wonno eɗen gandi ko daraniɗo leñol kadi ɓe mbi kala ko ɓooyi Allah ene wela kono gonga ene tawa kadi ko neɗɗo tabidɗo neɗɗo mo ganduɗa neɗɗo tidɗo damde feeha ko ɗum saabi oɗo ñalawma noon o heetata hen caggal min gari ɗo noon min tawimo ɗo e Pikine galle Segui Ndiaye kamɓe jiidi yummay e baba e miñiraɓe makko e sehilaɓe makko e yiɓɓe makko ɗum no ala no mbatten en tottat Kadja Ba werlo hon konngol. Min belti hen no fewi emin beltanima an Oumou Sy Ba e yaadiɓe maɗa e kadi emin ñaago Allah nde Allah hokkata en tawede ñalawma o wasa softude en tawi enen fof ɗen cellida sabu teddinat ɗum ko neɗɗo tedduɗo teddiɗo bandum men jiɗɗo leñol muɗum dewlo gorol Hadja Coumba o ala gaño mboɗo wawi wiide kanko o ala gaño nde won noon ala mo añ yimɓe fof ndendi pote e makko omo rendini fuyɓe ha ngal fof mo mofti omo ardi pelle wona wotere wona ɗiɗi wona tati ɗum noon ardinte ko neɗɗo kala no ardina tan wonko yiya e muɗum e moƴƴere ɗum noon en ñaaguima Allah nde Allah yettinante ñalawma o mi salmini onon fof bandami weltade no fewi ha mi wawa haalde guindirɗen ko dame d'affaire o innira ko dame d'affaire banggue yoɓal emin beelani min belti e makko e ñalawma yo Allah rokku en tawede ha nden inchallah weeɓata o wonno komin weltiɓe o innira ko dame d'affaire ko mawɗo dayira machallah kono noon ñalawma o weeɓata yo Allah nawen hen inchallah rek. Assalamu aleykum Oumou Sy Ba mi salmini on mi juurima on mi salmini on kadi no fewi e weltare kadi gargol mon ɗon machallah min ñaago Allah tan ñalla rokku min tawede no innirɗon o machallah Hadja Coumba Ndiaye ko mawniraɓe moƴƴo julde jokko e enɗam mawniraɓe dejɗo deññuɗo mo ala probléme hay seeɗa duwanaɗo kadi emin ñaago Allah jomam tan yo Allah nawmin hen e dow jaam inchallahu rabbi man gandi machallah man gandi ko ɗum Horfonde nodduɗon sallah jawi ɗum noon Segui emin mbawi wiide teddugal ngal ko an jeeyi saabu letoro ko ɗo adda e galle ma ko ɗo adda e nokku ma machallah holno jiiruɗa ɗum? jiiɗumi ɗum tan ko weltare Oumou Sy Ba sa addini ɗo Coumba letar minen fof min beltoto e ɗum e ñaagoto Allah tan ko gurdami e cellal ha ñane hen min mbaɗa dérogation amin hoode fof nde fof mumne fotiri minen fof garatto kuñi fo dagga dañane massa ko noon tigui Windere TV onon kala on beltanama hano hannisni e jebgol moɗon en garno ɗo e Pikine gam addande Hadja Coumba Hammé Ndiaye lettre muɗum programme mawɗo jogoɗo wadde toon to Ravin à partir de 16h le 15 février so Allahu lamɗo jaaɓi oɗon ñaaga garon e keewal e peewal mbasadirade e bowal kumten hajuji men law koten law eɗen gandi ko ñalawmaji dakkude wona kala jiɗɗo kadi andude ko Windere TV liggi tugguinden faade hande so tawi arani tan ndeysan ma humpe ko heewi ɗum no oɗon ñaaga ne garaton onon kala ɗum noon délégation garnoɗo hen o ko Sara Bal Oumar Doro Koumé wondude Yaya Diallo e Oumou Sy Ba on jii ɓe mbi so neɗɗo moƴƴi hadde hay goto haalde yo bandumen kaala on jii ko miñiraɓe makko sehilaɓe makko kamɓe tan kaala makko ɗo ko moƴƴi ɗum noon yo Allah rokku en hawrude hen Allah jarama on jarama. Vangu kapitali kalfinadi lallahi wa ham sada molo jambaru tanduma tanda hore mum sa moli makurre duwama wara hore mum